Akumodan bandiraɓe am hande mi wari ha moɗon gam hande woni nyalde maunde shaka tokkuɓe yeeso. Hande woni Good Friday ko jumare boɗɗe barkidinaɗe ko i Good Friday mi andi yeeso almasihu wolde Allah Isa almasihu ɓe bilimo dow gafangel se ɓe mbarimo. To andi denno ardiɓe diina ɓe gani haala mako ha ɓe nani lawliru mako ko waɗi duuɓi tati o yahi o wa'ijini o wi yimɓe tuuba e tokka Allah o waɗi kuuɗe kaydiniɗe o heɓi tokkuɓe sosai na seɗɗa o meti dow munafunki en ardiɓe diina ɓe gidi ceede o meti dow no hani e tokkoɓe Allah e tokkira se o yamtiti nyawɓe o yafini yimɓe hakkeje kanjum waɗi ardiɓe diina yahudanko en ɓe yarimo yeeso lamorde romanko en se laamiɗo an ƴami ɓe ko ɓe giɗi o waɗana yeeso almasihu se ɓe mbi ɓe mbaramo dow gafangal ɓe mbaramo o wi aa ko waɗi o waɗai goɗɗum ko yi hani ɓe mbaramo ɓe wi baramo tan se o noddi yimɓe ɓe gaddi e ndiyam o lotake juuɗe mako se o yofiniɓe yeeso almasihu se ɓe torimo ɓe hooshi gafangal ɓe billimo se ɓe barimo amma wakkati o maayi dow gafangal ngel se duniyaru dimbi to wigere fuu warti nibre se i wodi wuddere e nde woro sheningo wuddere de sendi woro wigere sheninde daga wigere to ardiɓe diina i yahirta se de go'o e hitande ardiɓe diina o wawa e hirsa daɓɓaji o nasta e wigere sheninde komo sumpita be Allah amma wakkati yeeso almasihu o maayi wuddere de sheki e ɗiɗi ɗum holli wato joni wala ko sendi en e Allah denno gam minan min marɓe hakkeji min mbawata min jaha to yeeso almasihu to Allah meɗen mo dow amma yeeso almasihu mayɗe mako o hooshi o hoori fuu hakkeji men se o mayɗiɗi hakkeji men amma min getti jomirawo to Allah meɗen mo dow o ala yeeso almasihu mayɗe o umminimo se joni o jooɗi wuttudu mako e jungo nano so kanjum waɗi min mbi Good Friday gam ko o mayi mayɗe mako o hokki min lawol direct yaki jomirawo lawol direct joni mi wala wuddere ko sendi min wala goɗɗum ko sendi en e Allah gam kanko yeeso almasihu o hoori fuu hakkeji men